wato joni mi tokkay himɓe jahar Kaduna mi hollaɓe min woni laamiɗo maɓɓe ɗum fi ko ɗum waɗi deydey wato min woni laamiɗo himɓe jahar Kaduna kanko Alhaji Bello Boɗejo mo damɗini en ɗum kay wonake lallay min woni Aliyu Yakubu laamiɗo hulɓe mo jahar Kaduna hami aɗo to kanko jowro mesoje homnamo ko juli tam kono ɗi ɓe andima yewto kiila famɓe kampaki ɓoyɗiɗe wona heɓata mustam hobina aleykum amin wa aleykum salam becare jowro mesoje ɗenno noon ciyaman mbiyata ciyaman ɗuɓe mi woni Aliyu Yakubu laamiɗo hulɓe jahar Kaduna kay a anda a wala habaru Aliyu Yakubu ciyaman mo mbiyete Allah kawtal hoore a wala habaru moggal ngal waɗi Abuja laamiɗo hulɓe rokkiyam ardiɗo jahar Kaduna Bello Boɗejo Bello Boɗejo to toye waɗi mobgal ngal ɗo waɗi ngal Abuja to toye Girijoshon ɗo Girijoshon ɗo waɗi ta lamorde hulɓe ɗe woni lamorde hulɓe woni to ay daga ɗo tabbitatani a feway lamorde hulɓe tonde woni ɓaarol Nasarawa state tudu wada to wiyata lumo Maliya aɗo laamiɗo hulɓe woni amma ko gaɗa ka gittanaki aɗo fewre gami nani woni ɓe hulɓe ɗo ɓe en torriɓe mi wiila fa an yehi wi an woni ciyaman ɗum ɗumantaniɓe to dena hoore maɗa Aliyu Yakubu nama a hotuma e chief security Hassan Adam a hefta kuɗe maɗa o kai a gongay mi jippini hoore am ai Hassan Adamu on o wayɗi nango kima yaruma police station a hefta hoore maɗa ge cerɗo mi hule ɓalewo koɗo daga ɗon en jeeyi comne hanko secrétaire mi yetti Allah mo diwal Kaduna honorable Yusuf kay mi yetti fay warki en jeeyi daga ɗon comno en peeshu mo mi yetti Allah inna ƙungiya ɗum ba Kadija ardiɗo Hajiya mama meɗen je ko komno e Umar leader meɗen to mi yetti chief security mo jahar Kaduna yo ɗon ma hanko mi komno ɗo laddu gaba e jaalay ma ɗo he dillide Abubakar Lamiɗo Lamiɗo hulɓe soba to na'am dillide Bello mai talakawa Allah rene Lamiɗo fulɓe na